Salut, salut, chers abonnés, bienvenue sur ma chaîne YouTube Alim Rufnankai TV. Aujourd'hui, nous allons faire notre vidéo en langue Fulbe et nous allons voir comment supprimer de manière automatique une photo ou une vidéo envoyée dans un groupe WhatsApp ou en privé d'une personne. Là, ça se supprime de manière automatique et pour de bon, après l'avoir vu. Terabe sakirabe, on pat kadi miel animon ya kerewelnde. Kikide rewelde kadi on abone en amin wonbe der duniyaru on pat kadi mi don sana mun kadi derabe gal kote abone amin wonbe der gal der lesdi berto est cameroun on pat mi sani mon mi yelani mon ya kerewelde derabe hande bo en laran noy on a supprimata photo wala video to a yerbi der groupe whatsapp wala ko a yerbi ni goddo supprima automatique dum wilo automatique ngam goddo fere o yerban photo wala video yerbana goddo o idayo dum joda ha goddo man pour de bon kadi dabare don de to ayerbi ni goddo man do to lari de gotel dum bilo dum supprima automatique ko dum video ko dum photo ayerboni moni to lari de gotel ni dum supprimo dum wilo to lorti do mane haa lartani dum wala fayin kadi hande en daran kanjum mun mi sappinta mun on gata hakkilo kadi ta on geba on dara haa dum timma e bo yimbe je abonaki on klika do bouton s'abonaki s'abonner don windi bodejum haa lesdo s'abonner den lengurdo wurta sera s'abonner ko fayin on klika do man ton kliki do man lengur on dum wurtan dum tati gotel ha do gotel ha chaka gotel ha les gongel dodo on klika do man ngam kangel on matin tamon to mi wati video angli fo a chaque fois ande mi wati video angli fo dum matina mo yon dam mi wati video angli onon do heba on dara on naftotira kadi dirabe ngarten am hakkilo bawo generique mi do lortano men be video man generique Assalamu alaikum wa rahmatullahi de rabeti limbe on pat kadi mi yelani mon kikidere welde kadi hande bo bana en bi en daran noy noy on a supprimata de manière automatique video wala ko photo a yerbi der whatsapp ko der bana der groupe whatsapp wala ko a yerbani goddo aida a supprima dum de manière automatique heba ta dum lutto ha goddo man fayin kadi hande kanjum en giyata kadi de rabbe ngatanem hakkilo ama hidde ko ha en nasta bi video men do kadi mi biido mon en wada tout pour tout on partage video ji do ngam kujeji boddum yidi mi jippina der do chaîne men kadi ama yimbe do famdi abonné en famdi on partage on abonné yimbe be abonaki bana mi expliki on abonné ne on abonata kadi ne ne on jotta kam a yerbita non ne on wadata a yerbata kuje ha whatsapp ha der groupe wala goddo heba yoko dum on o larande gotel tan ta o larande jur o lara gotel tan to yer a yerbi o larande gotel go su dum supprimo automatique dum wilo o yidi ha o yerbana goddo fere wala o yidi o wada ko bana o garda bo dum wadata ko to a yerbi ni dum wilake ngam goddo fere to a yerbi no photo o garda o wada ko ya haybe won wala ko video a yerbi ni moni dum wilake to no ne dum salirta no dum salirta ro aranal ka on gata na makilo ton on gata na makilo boddum heba on fama na wata da ya do whatsapp ma application whatsapp ma ya example a deuxième whatsapp am do am da whatsapp e wara do whatsapp den to wara do whatsapp a wara do par exemple nda haro bana deuxième whatsapp ha mi yerba kadi en gada bato mi do yerba der groupe wala mi do yerba na goddo ha privé kadi ngara do bobal photo gayn andi en pat ngara bobal yerbugo photo nda haro ta yerbugo video ko photo haton ngara klika do man ta kliki do den kadi dum hok propose te photo na video na galerie nda galerie nda galerie ta yi ha galerie kadi nde to awari ha galerie ro ngara klika do galerie en hosta exemple en hosta bana photo en hosa photo ko gotel andir galerie men njayen ko sa photo gotel to nda mi hosa exemple nda mi hosi photo to photo go ndaro do na on gi nda mi selection photo en gara to dum photo wala ko dum video on mi selection ndarum do am setna ndarum nda wallo ngarata photo bi video ndado windi engdo je mi do entouré do on klika do man to on kliki do man do bayu go haro do o larandum une fois tan o larande gotel o larande jur on do fama o larande gotel a wara balje nda mi holli do ndarum mi ala am seta mi bayi mi nangam banta ku jeru nda haro do ngaron on klika do man nda mi lotake do man fayin to on kliki do si ngerbon photo go wala video go to der groupe wala to go don gidi on gidi yerban go ngaran klika do envoyer to haro do nda mi yerbini goddo nda mi yerbani goddo ha mi yerbani goddo da kadi to do mi yerbi ha deuxième ha whatsapp am fere en gurta en jawa whatsapp man en giya to example en dilla whatsapp man ya en giya
to nda hollio goddo yerban yam photo darum da holli haado amma mi nastan der wasa man to mi nasti do da mi tawan da laari holli photo man darum nda goddo yerbinam photo pre mi klika do man en wada batu dum photo wala ko dum video mi klika do man kadi tom kliki nda on gi holli am de gotel pal nda to holli do nda holli jotta do to mi wurta fini mi tayi go photo man seto goddo man yerbani am fayin ko ha der gallery mi tawata do kam seto goddo man fayin mi jamtimo yerbani am kadi ha en gurta kadi en giya nda mi wurtake nda on gi photo man wala nda ha do man photo man wala ko mi kliki do man dum wurtata ko fayin nda mi klika do man wurtata ko kadi de rabe dum simple to ayi a famai a lorta do man ala rafayin dum hunde je simple sadai ebo on gatan dum hakkilo on dara ha dum timma ngam na dum hunde je dum majjata wala dum noy luttan ha do ha der ngandi ma der hore fore a nofto tirabe man kadi andal boddum de rabe andal dum boddum hunde de ado yi andande a ekitay dum wodai ekitu heba a nafto tirabe man jango dum ngam hunde man dunya man do yaa e sokkuje jur dum wanga yimbe nafto tirabe man ana do jodi tum se a yoba goddo wadana ma dum la larwa ekita kadi dede ko mi do wi amon mi do tora mon on abono on partage a video ji man heba yo e jango yimbe fere bezdo heba en nafto tirabe par kadi ha don man mi yidi mi jippina kujeji boddum jur je mi yidi mi jippina do chen man ama dede ngam yimbe do famdi kadi mi yida mi jippina goddi kujeji goddi kam ngam yo valeran buri dede yimbe je do dudai mi yidi yimbe abonato aboni do heba mi perda tangam kadi mi hosa tangam jur mi jippina ramon video je mari valer buri je bannido kadi on der balle garande on gatanam hakkilo mi do jippa be video goddum mi do jippina ramon kadi partager on abone on like ngatanem hakkilo der balle garande on jarama assalamu alaikum wa rahmatullah.